الله الله أكبر. Julde suuma e hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi naati nder tariha ɓaawo ummatore suumi ñalɗe nogas e jeenayi ɓe njuuli ñalomare hande. Bana ha berniwol ngawndere julde nde ummatore ɗuunde wurti yalɗiri ha sallikere fattude onaref dow ardungal laamiɗo ngawndere mo Allah ɓangi daraja mum Muhammadu Hayatu Isa. Nonnon tawama gouverneurjo diwal Adamawa e huwoɓe kuuɗe gomnati feere feere ɓe yalɗiri ha nokkure nde. Wakkati may julde nde fuɗɗama, imamjo julurde mawnde Modibbo Yaya Jafaru kanko ardi ummatore ɓe naafi darɗe ɗiɗi. ɓaawo may o waɗi hutbaji tilimɗi. Nonnon hande wolwani dereke no hani ɓe ɗowtana ardiɓe ɓe sanja ɗabi'aji maɓɓe heɓa leddi men yaha yeeso, himɓe daya fitinaji e ko nandi e majum. ɓaawo man do'aji feere feere waɗama ha sallikere berniwol ngawndere. Nyalomare hande julde suumaye ɗum nyalomare nde findi be iyende maapindire ha nder berniwol ngawndere. Iyende nde haɗay ummatoje yalɗirgo ha nokkure sallikere. Alhamdulillah en juuli julde suuma en khayru ɓaawo laamiɗo men waɗani en barka be juulugo julde suuma en khayru laamiɗo umre ummatore fuu hawta narra dawrida hande huuda nga nokkuje men yaha yeeso. Laamiɗo umri en fuu meɗen en hawta en dari en toriri Allah ceniɗo lewru suuma en naafi jemmaji en rewi Allah en juuli wakkatiji en suumiɗo laamiɗo wi en tokka en lisma dikuji ma en mara dikuji boɗɗi ngam heɓa nokkure men yaha yeeso. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وانت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين. امين. الله جاوب. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. اللهم اعصمنا كلنا آمين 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 Yang jamin beli dia itu kita bawa ini. Itu dengan kamu umur kita menepuk yang harga kita ada itu. Kedua juga, ayo pinjam harga itu. Kedua juga dia bermasuk. Enggak boleh hanya berempat. Kalau dia berempat, gamas kamen. Kemudian kalau ayo gamas itu. Kalau berempat, gamas kamen. Jamin.